bandiraɓe teddu ɓe salminama jettama amin ɗo en guesa ceski ɗo ceski ji yiɗi basaɗe min ɗo amin kuya min kiwo colli ala heddi de ɗum foko ɗo haala mo tawi wi haali ɗum ɗo ɗo yani hendu liɓi ɗum ɗum ɗo foko hendu arnono ñantede liɓi ɗum ɗo liɓi ɗum ɗo jeen holluma ko haaɗi ga maɗo kako maymun an celli mbaale jam barikalla wala colli ba sali yiɗi ɗi foof hen ɗo arno ñen feere ɗo faari yesso caka ɓal wonki tooki caka oy toon gueska wona awdi eyyi lekki wonki tooki yaadi haka ɗo kadi ko hakkiiɗo lekki ala yettaki ni jaa no gandirta keeri guesa walla lekki tan gandirta toyi oɗo jabba ɗa o jabba gusi ɗum woni sirlu holɗo fama nara ndimon jabbar ko asi ko eyyi ayi wona ko asi hucci tigga oɗo jum oɗo ji oɗo wasanga oɗo jum ko ɗumji ɗum woni kiro ni sowa ni gandirta ɗuɗa waɗi lawru ayi tan waɗi lawru fo ha ni mbatton ha yesso eyyi so hucci tigga ko jab aussi ɗo ne ayiko noon yo ay o jabbi huccitga so jabbi huccito ko kanko jeeyi e so jabbi huccitga ko an jeeyi ɗumɗo hawni no wimtini yeso sinnaɗa ko ɗum yinan ay anjoni jindam ka waɗani ɗum wonaa ɓe anjindam jabbi joni darima guesa ma na kuccita koye guesa ma oɗo so darima guesa mu kañum huccitka weñoto ko weñi weñci ko ngolo diidol walla ko gasɗe ɗe gasɗe ɗe o ko rie yaro gas wayiɗo hayre ko hay ɗum woni hayre ah eyyi ngolɗo diidol andi nandani eyyi no nandani oɗo o weñi weñcide ko o wencidirani oɗo ko ni wayi o goto tan o koye nder guesa ma wani so ɗo joni so tawi wencidirmi ko ɗum woni keerud fami hawdi ɗum hawdi